Assalamu alaikum hediyankobe biyankobe radio fulbe international hande non berde belani sabu gawlo leñol gawlo radio television fulbe international hono hajja banaji jeng kanko rutte jom makko eden gandi ko sehil radio television fulbe international wonno o wadde mum jewre kewde o wadde television gaji halprobe e television gaji goldi fof gede badde fay taw kadi ko artiste ngana gawlo kadi hande ganda hore ma sunima kono fulbe fof kadi sunima senegal fof sunima eden gandi banaje ko international amerique europe asie océanie hande odo saha gor hen fof sunande ne mawni gonne ko hôpital dalal jam jon jon do jettere on ay wour mabbe gonden do ko hôpital dalal jam levé di corner waddo jon joni radio télévision fulbe international eden gandi wono yaade banaje radio télévision fulbe international ko ni tan way certitude banaje ma to ko hande tan alla certitude ben ay banaje sabu non kala ne banaje noddono ari radio télévision fulbe international elen be kanko hajja banaje jeng yo alla yurmama yafomo eden do no dendangal pullo jeewowo kedoto radio fulbe international gandudo banaje a partir radio fulbe international kono gandum a partir de 2s e teleji fulbe fof eden be hajja banaje jeng yo alla yurmama yafomo eden do no jamgalle makko eden do no bandirabe makko eden do no wurmabe bundu fof kono ko eden do no bibbe makko fof eden be yo alla yurmama yafomo kanko hajja banaje jeng non boyata men kedo bandirabe gor fo hokko en intervention mum de tawno banaji ko banaji himbe fof de tawno banaji so wonde ma cigara ko antan goto yidi ndeysan eden be dum non ko ustare mawnde ko non hay gor wa fondirde Allah non boyata inshallah kala juuldo gondoga sehil makko bandiko men kokku dum hal hen kanyum ko ande makko wassalam barba ko ardi fof inde radio television fulbe international inde pulago fof min doni mo ngawla so min jima amin gandi wala godde badde fayde hen kono amin gandi kadi banaji ko koreji modon ko artiste kadi baddo fayde tigrigi won ko ganduda hen muy yesma ngu fu nda weltaki ande do sa ko ngawla usura hol no jirda ande do sankare e hol wasima yimbe be hol ko bawda kadi ganda hore ma sifade e hajja banaji ko adi fof inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ko wiide yo alla yirmo ya fom njara den do ko debbo gawlo mojjo dokkudo ngawlaago fadde mum hatimi kadi gurdude yimbe be fof gurdude go moddu sabu neddo fof mo wurdi o hokka dum fadde mum hatim ko neddo on moddu nehidu kono kadi nyenjudu e ko wadata ko o hokki dum fadde mum hatim minen kam amin gandi minen awlube won ko min jara sabu hayi de badami do emission am bela nela mo mi wari de noddu mo mi de hundo fawaji ko len gandu mom e wallahi do ari de kadi yimbe fof jigolal makko e der emission donc minen kam awlube amin par noto mono fi hamin gandi o mo dusi ngawlaago mo bamti dum dum do kam kadi holliri on ji ko dari do ko fuf armée ari do préfet ji partout ala mo keddi do ko neddo mojjondirde yonta makko min biyata tan ko yo fulbe wala yo Sénégal wala yo julbe fof nduwonomo sabu neddo mojjo baado ni so boccirima leñol won ko leñol ustara dum non mbiya min duwanima radio télé fulbe min duwanima dendangal pulago do woni min duwanima bundu min duwanima ngawlago sankare fof kam ko mettere taw e ko non so Allah wallu yedi muñal hono banajian e awlube webani o timmini ngawlago makko kadi yimbe be cedima dum andi awlube fof non jidi sa yimbe dari do ko sabu endam e ko dum wadi non minne banda men be fof e hay goto wa hadde mayde kono non kam cettanade dum ko mujji ma taw ko dum Allah yamiri ko neddo mojjo ko jiddo bandu ko en o mo yidi ko wadanno ko yimbe fof cedi mo kadi mo wawi Allah rokki mo bawal e andi ko biira ko tan ummido fof tan wona sondu yantugo e lullungal artiste yagal webani webani e ay to hay sen dutti may diine wonde cerno ne webani ko cerno ma janga ro ha ngarta e tarbinade wodo do tarbinida kono ummar tan fere lawol hewani wodo hewani wodo ko jinmi wiide be tan ko yobe tinno non kam e odo saha rentude webani kono so be dentan
ben dawo goto o kan haawnaaki be goddo ya sel bono mon fo ferde lawol mudum yaara bangi hewan goddo yiti inna illahi wa inna ilayhi raji'un na musa na musa hande halde hen sabe banaji fara kam jamfaade sona hande haade banaji webata sabe banaji ko neddo mo ganda ko Allah tagno dum yaaji yaajni joki endam suri ayib banaji andi kam ko mi andano andini kam be mi andano banaji yekati pulagu walli kam e buddi de pulagu joki endam buri kam andindi ciosanam sabu ganda ko hande mi andan dum e horam ko yela andini mi dum den non waase baado non hande halde hen mamus no feewi buri mi musdi hen ko bemin kalda ha o mayi hande subaka pinnomi pour arde yewde dum hanki mi heban dum di futur yawtende nodumi binel mbub bimi be jogino programme jango ko mi accian bo so fini ko pour yewde banaji ndeker o sanki momitinani binel huri mi halande onodi timi o yimi damno do ulemi damno dum der badjaji samori onodi timi o yimi préfet de mato tinani ko hewi ko sabo o wi ulay préfet ko jewo jango ko jewo yewo banaji o tinani ko hewi ko onodi timi o yimi atinani banaji sankima bin wa wonde mi jabani nande mi jabani dum andude yalla yafo mi hen ha 5 du matin be jode sekko si jadam andini tan banaji yehi kono banaji yewni kam hande mi nanjiko metti mi no feewi no feewi no feewi no feewi mo bi jigalabam ko hande met men woyde sabo faiblesse hakuna me banaji histoire wandi kam ko waadum yobde a travers dum don berduno tam do heddi do berduno banaji yalla yurmo dum yafodo mbi yalla yurmo banaji yafodo yu yalla yurmo dum yafodo bende mum yodde de bende dum majjure de yalla yob dum dum ko acci do ko yalla wat hen barke berduno dum berduno yela gilay yero hay fate cierno fate samba fate hande ulay ramata en hay mari mu jibini o maccian hay goto e malik jom galle mum maccian hay goto alla andi hanki fadde mi hebda hadde mi no dudi binel bede yeba vidéo mu goto de série ba o wona dum invité des stv wonde mari no boni garam bu mu bado rose dum tay hunde ni batteri men dum musi kono non ko alli mi jeya urti mo hande to woni gongo do balaji fera wadde ko humbimi haydal mo pandumi ko miñam wonno sehlam wonno deno hande yela wasi kono ko min wasi mbeda duno hande kala jiddu banaji kala jinno do groupe yela kala animateur hande surtout des stv ber yino yalla wallu be hande no be moñere dum mbami tan ko duwade hande mbawa halde a jarama professeur mbiyeten tan ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aduna ko ni tan wori ha gasi no monsieur le préfet Djibi Diallo wirini banaji ko leñol ngol wasi dum ko leydi ndi fo wasi dum ko dunde afrique e aduna allah o fof sabo dande mum yewti biddo pullo kala do wawi wonde aduna kadi allah halni ma gonga sume rindino mako plateau dane makko na nawanno kam e bundi bundi pulago ko men neddo jidno do ko wadata ko no feewi no feewi heccanki ummiti mi voyage mbeda wada préparer ar yillo samedi o do bennudo mbeda haldan nafi mbub ina mi wi yomi noddo mbeda wiambo min dande ma e dande banaji no wadata mini o yomi eskan noddata banaji wadde firti ko min mi tinane ni o sellani ko allah burunimi kadi banaji non seulement ko min mbadde jewte ko kono programme uji makko fof ko min wadanno dum presenté kala ko meedi wadde o noddata mo wiyami banam gorko mbeda jogi jam ko an tan ko limi hen ar nangana micro am wadanamni donc no préfet men wirini jinnaado men gorko mo ganduda kanko ne vraiment ko homme de culture professeur Djibi Diallo neddo mo ganduda préfet mo ganduda kala ko leñul ngol dillini o ummo o daro hen no wirini hay hunde ko battaten hen tawi wona wiide tan yo Allah yurmo bo yafo harnabo aljanna Allah wada e ko woppi ko barke ndu wana den Malik
ndu ana den dendangal ngawla hay goto en goppani ndu ana den aussi mediaji di RTF 2S ITV dendangal mediaji gondi do wonko o do biddo debbo liggi don faade leñul he dum non ko du anaade leydi ndi fof e du anaade dendangal pulago o en mbasi hande dande mawnde en mbasi hande neddo pinal mawdo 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 kono ko ni weli Allah en jabi en do onima bingil makko mari en do onima Malik no feewi no feewi e Elage Ibrahima Ndiaye en nene Mariam dendangal equipe 2 STV o ha tengti e yela huley en Madina en kambe kala en do onima leñol ngol fo a jaarama anne professeur no golle de gon don gollanaade leñol ngol yo Allah yobon hen moƴƴere kala ko leñol ngol kewne jam e jamalul ngaron dara dun yo Allah yobmon moƴƴere e darnde ne darane don leñol on jaarama Seydi Ndiaye merci. Donc eden gondo kadi huley lamma so tay imbi huley lamma mbiyen banaji eden biya wiide banaji hande sa jeyi plateau ji 2S TV e nder odo emission mo ganduɗa hoorema awluɓe mo mbaɗata eɗen gandi aɓe kewno joddade e ganduɗa hoorema oɗo hajja banaji debbo gawlo baɗɗo fayida hande huley mbeɗa andi ko sunare mawde e nder gawla kono ko sunare e nder pulago. Assalamu aleykum banda men ardi fof komin jetti Allah ene laaɗo muɗum jetti jinnaɓe jetti bandiraɓe halpulare en kala dendagal toɓi halpulare wonɗo wona halpulare tan ko julfuɓe halpulare fofoof ɓesseguila hankkide kabaro yone ha joni hay goto jooɗaki hay goto ñamani hay goto ala haaju goto fof ne nanno kabaro acci haaju mum tawi min minene munen mbaldi hande kadi nde finno minene munen ñalti e ko ardi fof ko wirutude bandiraɓe duwa yo Allah windanno men baraji yo Allah windu baraji so windi woto momtu e banaji noon haalde mum ne weeɓi weeɓani e saabu ɗum aduna Allah fof seedima ko golle gawlago te duuɓi makko tolnaki ɗon o cukalel tokosel machallah joguinoguel avenir joguinoguel avenir surtout e avenir e culture halpular jinnoɗo ko waɗata ko bawnoɗo ko waɗata ko mo yimɓe foof jinno eko waɗata ko weltini aduna foof ala mo weltinani aduna kala mennoɗo nande daade makko tan ma dañ ko uwe ma ko dañɗa e beelemma donc ko duwanademo tan yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna boy sakkanademo yo duwanademo barke makko heddo e ko acci. Seydi Ndiaye mi salminima mi salmini bandiraɓe daaroɓe RTF foof eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafo banaji jaaɗo ko leñol ngol foof yaara kadi ko jaalal hande en duwnima gawla yewama saabu sanga nde yewde yewende wodatno kanko mo jeeya yewtannoɓe leñol ngol eɗen duwno kadi RTF naaɓe e équipe Baboy Seck eɗen gandi kadi saaha kala nde o arani miijoji tawata ko mon toon omo fondi amen minen foof omo rokki amen fodde omo rokki amen hurum min personnellement min jaarete o waɗani kam morso mitinaɗo wallahi en asim barke salatul fatih mais fintan o neldimi singel o wi kam mi yimima wima ko saabi aɗa yimani holko mbaɗmi ko mbeɗa yime o wi mi yimete saabu ka jaalal leñol ka jidde leñol ngol kadi aɗa ɓamta culture o kadi gawlago no footima wadde rende hommage aɗa andi joguiɗo nden gon anni e nden yidde no mbami famɗude ni walla wasde andude ni walla yawde ko mbaɗanmi ko on wadde firtinan waɗa encouragé enen waɗoɓe neccal ngal c'est ça ƴewani ngaalu voilà nde jaami heccanki paari kanko adi kam noddude min kaldi heccanki 3 heures du matin hanki refti hen o sanki mbeɗa nelde message mbimo mi wayrimi nande depuis gonmi paari a noddi kam mais mi wayrimi nande j'espére que aɗane jaam est ce que aɗan para mariage ɓinguel men mois de janvier cukalel ngel jaabi kam wi kam nenam to woni ɗo wawa haalde ko leeliɗo ko jiimaɗo mini finde subaka e wiide yomi yaami ƴiwoyam e habrede hoore joomi ko wadde ɗum ɗo kawoyam no footi min jangguinde kuli nafsen sa hatul mawsa fittandu tagano foof feran medde kaadi ko mayde wadde eɗen duwno leñol ngol eɗen duwno pulago eɗen duwno kadi dendangal gawlago kono kadi annene a jarama a waɗi fodde ma yo Allah yobmon moƴƴere mais vraiment en jarama ɗo debbo dariɗo debbo kadi cuusɗo ko certomi ko fo ɗum ne hen gorko ɓittanimo accirmo e haqqil makko nde wonno o faami makko soldat e nder gawlago ande o dari hen ha timmi gorko ɓittanimo haljinanimo accirmo e haqqille makko yidde so tawi hoolare ala hen ala yidde no yiɗimo no hoolimo accidimo e hoore makko yo liggo kadi o liggima o darnima gawlago o waɗi hen komi waɗani min
alhamdulillah rewon net non kala ko dañuy toll so Allah wadim ko welma yettan so wadim ko mettuma yettan eden ñaganom Allah do nat ñu yobu dum do wetu hande mbaa mi wittan ko min dañuy sunari gonda ko mine fondin dum bandiraabe awlube e rimbebe fof so no bendi kadi so ari France kadi o mo yeworto yimbe ne feewi mbaɗen kadi bandiraabe France be naabe kadi ma jeewe e bengal makko ndo wonno so ari yimbe be fof o teddundu men o yettudu men dokkudo mo jaaraama mo rokka on mo jaaraama o teddundure mo ne feewi donc wadde hande so tawi wayindani hande yimbe fof ne gandi cundarde ya taw non taw joomun ne wuuri ene selli ko wana dum don ko dum do hay goto yidina dum bandum kono non won non al mautu babun wa kullu nasi dahiluhu ala fof ko neddo tagira so wana sa wuri tanka mayo sa salima maydo non wara jabat tagede ha kade jibine neddo non mo wawa andudo no ardi andata no hotirta alhamdulillah rabbil alamin non yen gandu o do kihide njorto mojjo nene o do banaji njorto mojjo mo ganda hormani umme berdi julbebe faade makko a fami de faade jomira subhanahu wa taala ene damina a fami de ma Allah mojjan mo ton heddi non hankadina o mo duse en du eden dusere ma enen eden dare koyde men kanko mo leli o mo leli do fofof o mo wadane wadde neddo jogi ko nyalawmaaji didi keddi di fof ala hen ko jeyda nyane deseda ka debbo a teskoro wonde aha o do ko belama nyane jibinda on nyane ma tesko wonde aha min de mi dañi haysugo bingel gotel kambe biyata a dañi to pawda gitema a fami de nyane mayda andu ko yimbe be jimata ma nyane jibina dande non ala ko bawanda horema so tawi a wi nge wiete ko ya addi sade muyna sunu jonaara wawanno horema fo mbada ay on saha ala ko bawanda horema hande non kala ko julanno juluma ko sakket ko no lelirini hande o noddirna no jibinande o noddirna no furma ko nyamuru o mo ligama ne no furma ko nanuru jon non yonti o mo jule julumu ala sujud julungu ala sujud non wi woni ko Allahu akbar assalamu alaikum holko woni Allahu akbar neddo so tawi juldo mayi o fori ko wiyade inna lillahi wa inna ilayhi rajiun a fami de koy Allah ngumiren koy Allah ndutorden kono non wana sababu ne nyalawma hande o tan neddo ruturo ay Allah wana sababu de odo hande o yehi o hirndi o mon hoote joomi ko wana dum tagata wiyade yo neddo hul Allah neddo huldara Allah ko yo jogo imani billahi neddo huldara Allah a fami de ko yo jogo yaqin neddo huldara Allah ko yo waw jokkude endam dum non enen fof eden duwndir e der koymen eden jarlundir eden jafundira eden duwo kadi yahobe be yo Allah wadbe lawol jam yo Allah wadbe lawol bural wadabe lawol kisal wadabe lawol dadal enen fof ko enen jaara enen kadi eden biyamo yo Allah yurmo yafomo kanko e dendangal maabi julbe maliki yalla hokkendu munyirden sabu jaarada ko debbo mojjo jaarada ko debbo jom hodre jaarada ko debbo keptinaado jaarada ko jom nangi jaarada ko ganda hore ma ko yimbe fof mbatti hakkilaji mudum en keptini kono non so tawi Allah yidi en jidi sa renaaki tan en gaccida mo hore makko sabu dum enen ne gortende on hay goto men wayndiraani goddon a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim fala udwana illa 'alal qawmi dhaalimin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jagal ni jettuden Allah njulden rasulullah sallallahu alayhi wa sallam enen fof embi yo Allah yurmo mo yafom yo Allah harnumo aljanna yo Allah watton fof tarde makko sharna tokara ko kalda do ko kudum wodi goddum ala ko wawi beydede hen heddi tan ko neddo fof yo andu koy waamulde mun dari sa andi kala do tolnida Allah ne wawi jaggude mo don ma dañ ko burnuda horema ma dañ ka wadani hono no Cheikh Ousmane wirini banaji non minen jibdina to sende boto mawnidi ton Allah hoddiri yo min kawrudo min gondi do kondigal jokkere endam min gondi do jokkere kondigal gandundiral yijam kosam ballundiral sabo Allah ko wana dum ko fof dum ko kongolam e makko so meda hala buddum koobe duwanaade futan koobe walla futan koobe duwanaade bundum koobe holko wadi dum badaji ko mu futanke
banaji ko mo bundonke banaji ko mo aduna fof sede Allah so Allah wadi non en darima e darne makko hande ko dum Allah nyaawi te ko dum Allah yidi te ko dum Allah te ko dum buri ene fof ganden ko Allah wadi ko dum buri Allah watta ko burani wa kullu ma fa'ala al-jalil huwa al-jamil ko Allah golli fof dum buri mojjude dum buri yodde ngartiren hakkillaaji min de e ko men ganden gurdam wodani do dum do ko wirtungo tan تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه مو حالي محال ما يده هو فري دو فودي حال دنغورنم دنون بامن غورنم كو سن جوي تو فايتو كو تون غورنمون ما يده الا تون تامبره الا تون چونو الا تون يو الله نونن ان يو الله حكو ان ينتودي اي بن بي الله وي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون غاندي كوي كلامو الله يورمي يافي يو اندو اون كو مالادو pamene aduna ko burdon kam andude dum do ko hesere tan saa fo wota do yani yaw neddo so jibinama hakillaaji fodde yontere himbe ne makko holde winnete holde nangam do joni so mayi o mayi gila hanke enen gele makko so wirama gasi ene wode himbe non bire ngubbete e leedi kono berde be keddoto e berde kanko koy mabbe o jeya ko pomaro duubi kono wana pamoro gedal gal Allah hokkimo gal yimbe fo njidum ene nyaago Allah tabaaraku wa ta'ala to fa'ito yo buramo do ummido yo Allah wattumo e malabe yo Allah yurmomo yafomo yalla harnum ali janna yalla watton foftorde makko e kongol bundunkobe fof mawbudo sisibe nando hande so tawi en bimobe sisibe wombe ngarani kono won lomtibebe do alsansire o kanko won do mawdo hande e gal do dental o monde darde e miñi ko en wiya Bokar Sada e Fadilu Si be ko e mawbe limtete wa amma sukabe sisibe bundu fofi on Allah jaarama on jaarama gila mayde ndewde ha do ko kalami non ko kongol Abdul Jay nulimi wi yomi wi on Allah jaarama on jaarama kala façon darnde on darima on daranima ko e mon neddo non so wiyama jaarama tan firti wonko wadi jaarama ne badi huno ko kono mere yaltinta dum kono non jaarama o fofde wona jaarama aduna ala ko amma bi ni'mati rabbika fahdis allawi non allawi so neddo wadinima neema yettir mo neema mo wadir mawo min Allah mede welto hen dum non en jettiri dum do Allah enen biya enen fof daribe do be yalla hokku en hawrude e nyalawmo mo Allah yurmi jiyaado mum kala emen mo ne hota e jomun yata kalimatu shahadata Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yalla hokku en dum bi jahi rasulullah indallah allahumma ighfir laha warhama allahumma ighfir laha warhama وجعل الجنة مأواها ومسواها وأسكنها في أعلى إليين بجوار سيد المرسلين بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.